Baabu 356, ka Riyadu Salihin, dars 1. Annahi haɗugol an ida'atil mal, yeebugol jawdi, fi gayri wujuhihi, ko aldaa e baŋŋe no ndi haana dépensireede. Allati ɗum, allati on baŋŋe adina shar'u, mo sharia on yaani fiha e muɗum. Ƴettugol ndi financira hara na sharia on yaani yeebani. Haɗegol ɗum, harmugol ɗum few. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu qala, wi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo maaki, inna Allaha ta'ala, annden Allah tabaraka wa ta'ala, yarda lakum, himo yiɗani on salasan piiji tati, wa yakraha lakum, mo añani on kadi salasan piiji tati. Fa yarda lakum, himo yiɗi yarlani on, an ta'buduhu, nde rewoton mo, la tushriku bihi shay'an, hara on sirkanaali mo few. Wa an ta'tasimu, e nde jogitoɗon bi hablillahi, ɓoggol Allah ngol, diina Allah kan, jami'an, on fow, wala tafarraqu, hara on sertaali. Wa yakraha lakum, mo añani on, qila wa qala, wo, wo. Wa kasrata su'al, e ɗuɗɗingol lande, landagol lande ɗe mara haaju, adda e ɗe sonko e wenje. Wa ida'atal mal, e yeebugol jawdi. Allah no añani on ɗiɗo, o yiɗana yo on waɗu ɗi. Rawahu Muslim. Wa taqaddama, feƴƴino sharhuhu, firugol fensita hadisi on. Wa an Warradin katibil Mughirati bun Shu'bata qala, wi, amla alayya al Mughira, nettinanana la Mughira bun Shu'bata fi kitabin, fi windodeede, ila Muawiya, faade Muawiya radiyallahu anhu, anna nabiyya, wonde annabajo sallallahu alaihi wasallam, kana, o laatike, yaqulu, mo maakayno, fi duburi kulli salatin maktubatin, batte kala waqutu, batte kala julde farilla. Hiɓe maakayno, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Allahumma, ya Allah, la mani'a, alaa ɗawoowo, lima a'tayta, kala mo okkorɗaa. Awa, waɗen poos ɗon du'oɗen, mi torki Allah. Torke ma, ya an Allah, okkoran min Abdullahi Kala e durriya an, e ɓe wonɓe lan jentaade ɗo. Ɓaa kala mo okkorɗaa, alaa ɗawoowo mo Allah okkor min. Wala mu'tiya, alaa kadi okkoroowo, lima mana'ta, on mo ɗawɗaa. Wala yanfa'u, nafataa, zal jaddi, joomiraaɗo manngu ka maaɗa. Min ka ma aljaddu woni teddungal. Wa kataba ilayhi, o windi kadi faade e makko, annahu koni, kana, o laatike, yanha, himo haɗi yimɓe ɓen, an qila wa qala, wowo, wa ida'atil mal, e yeebugol jawdi, wa kasrati su'al, e ɗuɗɗingol lande. Wa kana, o laati, yanha, himo haɗi kadi, an uquqil ummahati, ƴaggangol neeniraaɓe ɓen, wa wa'dil banati, e ubbugol ɓiɓɓe rewɓe ɓen, wa man'i wahatin, e haɗugol, e ɗawgol, e sakkagol. Muttafaqun alayhi. Wa sabaqa, o feƴƴino, sharhuhu, firu ɗum ɗon on kadi, tafsir ɗum ɗon on kadi. Wallahu a'la wa a'lam.